amna ko woni iyana jabbal hawmi holko jabbata ma i meta yaani jawdi ha ko jawdi ma woni i wona jawdi padam hade foddiɓe arde an kay padam tan hade foddiɓe arde an kono ma tamɗo sallo joni ala gaddantam sowona guel no ɓinguel a wima jawde gadna ha ɓinguel amnata noon ay mi haalama gueɗe gotel amnata min aɗa façon kam iyan holno garden me galle me adda jawdi hay jaɓɓade me a jaɓɓata komi mi jogorani jaɓɓadema mi jaɓɓama mi yiyani jawdi to jawdi woni iya yawguel ɗum ko jawdi la ilaha ɗum ko jawdi Ablaye guel ɗokkiɗ mbimami laasi ki timmani cohlu ko jawdi mawdi jawdi mo natande e galle Ablaye min mani cuwa komma min suwarde an kam ndewata ko Allah walla ndewata ko noos Allah ndewanmi kono e nooso mbiɗa jeyda hen nooso Allah wi ko nguuren nguure mayde bettat il faut mi wuuro tan mayde amnata ƴeew kalta ko mi wuurat amnata ƴeew kalta ko aɗa no keɓirmi jawdi ndi Allah wawi taka gujjude jawdi ndi kono wujjen gondi gadda mi wonda a wonda jawdi mawdi na a wondete an noon jamma hay goto wa dañde jamma wallahi aɗa andi holmin hay sa haala ko holam nata andi holam nata wona haalande holmin jawdi namdimami amma ɗum mi warma ha ɓuuɓa mo wiye ma taw ɗo mo wiye jorde kaɗa mo wiye an noon mbaɗa haalama gueɗe gotel an noon ɓayde jamma wa dañede no bone ardi foof yo suuy ndende so bonari cikina kalde bonari ma tin min simi min anandi holmin min mbimi so ko bonari mbawmi komi waɗi wona waɗi ya goƴinta ka laaɓa ko koye on tere bisimillahi min sa kangal mami safre ha cella mami fiye ɗo ha mbayno bekkuti ala addi jawdi gadda guel ɓinguel jawdi mbiya mi addi jawdi solani wumani ko wondi kami ɗum kalde dañirɗa ma dañ ma tam ɗo salla jeeɗi a wonda ka ham kiɗa a tardini ham nen hay lirgol a tardini ham ala nafoore ata nafoore kewɗa tan ko haala aɗa woni han goral hangal cormami cortuma aɗa rewma cormami cortuma ñakkude fayida daka pamara gacci wallay mina hirsanta ham tawi hirsana men ngal ɗo leegal aɗa adda guel ɗo ɓinguel jawdi aɗa yiya ka dañde jawdi min awa hirsande men e nawla men ɓe daka pamara gacci yaha tan ɗum no sa wiyeɗa hoyne mi salla jawi ko an hoya ina wawa hoyde Ode. Manda jibi, ada seli. Jam tan, benem do. Ode. Kakak kan wal. Ani are galla mare wote, ko wote wote. Kaji do are. Ablay. Omana da? Omana su. Ya. Ata mo on nan la hali yitu medu mudu. Ode. Do. Wote haga. Mbaɗɗa aɗa selli yan kam ko jalta yan gara gaɗa jala yan mata jiiɓi a yijjiti kam la ilaha illallah kono bone wiccatlaki holɗum mi acca eyyi joni min acci yo jaggu yo jaggani yo an holko adduma ɗo an ɗo darde min ala lali ko mbaddata yam mor an mi ara ha daral mi wadde ma an mi jogoy ma jikke yakar min ñaago Allah mi arayma ya walla min jawdi e mbiya ha bay rutoɗa kadi poña kam ha ɗeɗɗa kam garta gallam Allah ni dewata Allah jokkara en ɗo ɓerdema haydara ala hen ko min woni ɓerdema ala haydara min kay sinno ko no toftino ɓerdam de mi waɗema cabbi tota kam jawdi min ɗum kay min jaɓi andu argay kaw mum kalis ni kam ɓayde cikkandumi ko sa addi mbiyata kam ko nda walla aran kono kalis a jarama Allah jarama mi dañi jawdi mi dañi nan ɗo nan nder hasidagal ma an tumul babiraɗo haside an holno neɗɗo yita neɗɗo jooɗo wona haside Ablaye an yayre sam Allah addanma jawdi hay koyɗe ma an hay sa maayi omo rokkuma nangu he hasidam de min mi yawani ko joguimi ko an he ni mi dañi Allah ari eyyi moƴƴi eyyi a jaram eyyi sa andino ɗum gadoroɗa ɗum ne garmi taral nde aɗa wano wallude mi sibi Allah nela ɗum ne wonno mumo rewata Allah jokkata en dam an mbiɗa hanka hasid an Ablaye joni tan wona hasidam an oɗo wi rokkami jawdi mbiya an a dañi jawdi ɗum ko jawdi rokkuma jawdi ha rokkuma jawdi o wawa rokkudemi jawdi he argami haalama o wiyani omo rokkuma jawdi
ko min yano to min dewdi ɗo ko min e makko e Allah andi ɗum an amnata an kam amnata min ko gaddumi ko yawɗum mi yawɗum a yaw ɓuri ɗum min kandiɗa fayda ɓuri ɗo min noon mi juldata e jawdi ñamade force noon ana yeyimo walla ana yeyimo ebo amnata ƴeew ko mbatta sa yeyimo walla wowam lay amnata yiide barke wan mi jogolani yiilade barke ma somi yiili barke ma mi dañta la ilaha jawdi ɗi jaaha gaddene walla mi ñamma ha eyi mi ñamma haalaɓa anani walla ananay nde taska ma anani de ñama jawdi ñama jawdi ñama ha laaɓa amnata rentani mi jogoray mi jogora rentade amnata seedi sa rentaki mi eyi amnata debbo ka debbo mi yiɗa ka debbo ummu ɗon an ko an yodde debbo aya an ko an yodde debbo